weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli cowe sasela talɓe jayena pendawo dara halayɓe darila barka wuro ali guelela ñamanari a fas ko on waktu yoni hato kolomina kame madina allah heri ene jeeya e gardidi kabruji men teskama kala subaka garɗo ñaw biyeteɗo coronavirus ene ɓeydo e ndera leydi sénégal to leydi mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli yaltini mi yaltini de yaltini ebboji muma kese gam hollidde kala mon nata leydi ndi yatawni ɗofto ɗeɗon kuule to leydi mali duuɓi jeenayyi ko araray mo gendi leydi mali weɗaki e weyoji kidala jeeyi hanki sababu weɗima toon to gouverneur to leydi guine konakiri alpha konde fodi ma faw ko teddi e ɓen gollotoɓe yoga e nokkuji jagorɗe caggal nde yeehi toon o tawi hewɓe garani golle mumen to leydi Côte d'Ivoire police ne rento hode ko wanno wattude ɗum noon ko heɓanade sumgoji paaɗi taw ko sarɗiyankoɓe gila wadde mayɗeli jondi to leydi Burkina Faso gardiɗo wuuro naba tanga kam e miñum pittari mumen guitta taw ko worɓe joguitiɓe to Nigéria isina bebbeji woni ko yiita toon rewɓe nayo baba men en wondi e sukaɓe sappo e goho to Ghana ha fenma Tchad Tanzanie kame Maroc ha to ɓen ardiɓe pelle ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo kissellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso kumpitiɗo ñabbuji cuumiɗi e ɓalli joguiɗo pharmacie ji mum yogay nokkuji certuɗi gam wallude yimɓe no certire caɗele saari ha to Tambacounda legal saare Issa sara juma mawɗo o ma tawɗon tableau towɗo ene winda hen safriyanke ngana kettinaɗo e windere nde kala docteur Djibiso taweteɗon ko biyeteɗo Makkaɓan saari ha to Kidira sara juma mawɗo no Kidira ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso safriyanke ngana kettinaɗo e windere so tawi ari ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal a ƴetti bisa wi ɗum are temba waɗɗani woydu hettinandu e nder oɗon diwan rudde boon ma tawɗon docteur Djibiso ene wonde Baba Dia docteur Djibiso ene safra fibron kis nema prostate hernie hémorroïde ɓandu wuloru ɗocco dumingo coceji musoje ɓuuɓri kono ne kadi ɓandu jaɗɗoru foode docteur Djibiso ene safra neɗɗo cimmiɗo huuɗo bonko walla ni cigarette ha naate ƴiƴam muɗuma docteur Djibiso ne sammita ha laaɓa kono kadi docteur Djibiso ne jogui siroji ballitoji gorko taw kadi ala rewama ɗum noon jiɗɗo hen ko laaɓi kala waɗata ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 221 77 924 16 81 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso safriyanke ngana maître Adama Balde praticien laaɓaɗo siro koyɗi moƴƴiɗo ƴewgal lotowo longal bayre kami dañal guittowo humre maître Adama Balde ko gendi yanke o mandira dendagal bandiraɓe fulɓe kala joguiɗo kayitaji to tribunal joguiɗo caɗele kayitaji leydi joguiɗo caɗele kayitaji ɗannungal ɗo mbawɗa wonde kala sa jokkodiri Adama Balde haajuma humtima maître Adama Balde wi omo laaɓa safara safrude on donkuɗo ɓesnude
jogiiɗo caɗeele ngoraago kono ne kadi mo haqqille mum wahliti metodema balɗe ne andina dendagal almuɓe mum kala oɗo saaha mo gonɗina mo tawi toon to Touba kala gonɗo to Touba Mbacké Diourbel Afenma Dara en wawi jokkude metodema balɗe 00221 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 so tawi ko numéro makko fixé mbatta ko 338 37 18 81 ɗum noon maître adama balɗe praticien kattinaɗo e windere gendiyanke ena andina mon hande ne heedi to Touba. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e ɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba siftindon kala jiɗɗo yebde wonande ayawo Weltare TV taw ko nate ɓosoje jaafoɗon nate ɓosoje sa yeehi toon to YouTube a tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe TV ma heɓ kala ko jinnoɗa e jewte jahoje e nder a Weltare ɓiɓɓe fulɓe kabruji men ɗemgal Pulaar leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi teskede oɗo saaha mo gonden ñaw biyeteɗo coronavirus ene ɓuura tan ƴellitade kala subaka e nder leydi Sénégal to banggue limore muɗum ujunnaje ɗiɗo e temedde jeegomo e capanɗe jeetato e jeetato woni ƴewdade tawa ene jogui oɗon ñaw ko temedde nayo e capanɗe jeegomo e ɗiɗo temedde ɗiɗo e goho ɓen ko memodirnoɓe e ɓen wondunoɓe oɗon ñaw temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e goho ɓen ko raaɓaɓe anda ka raaɓe ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e tato keeɓi cellal mumen capanɗe joyo e jeegomo ne tampima ballita e fofando sappo e goho neɗɗo wasi hen a fittandu muɗum ha joni keddoɗen ko fate banggue ɗiɗo hen hôpital uji ɓene gasa ɓene gobba yaaja tan kono luggita jeeyi sababu hôpital militaire tawiteɗo to wokkama jaggama toon sergent goto taw kadi ko militaire gollotoɗo hen saaha kala kewɗo wujjude toon kitteji emo jalis eɗen gandi ko hunde ɓurde serde ko fate banggue hande leɗɗe jeeyeteɗe yoga e nokkuji ganduɗa jar ko wujji ko kala ene qime ha hedde sappo e ɗiɗi million copreje franc CFA oɗon samu tawe e juuɗe dadiɓe ha joni keddoɗen koye cellal ɓalli eɗen gandi la fièvre jaune teskama e nder leydi Sénégal toon to région Tamba ha fenma toon to Kédougou jeeyi sababu gardiɗo ko fate banggue cellal ɓalli mo diwan Tamba biyeteɗo ma Binta Sambo holliti wonande oɗo hen vaccin ko fate banggue haɓade fièvre jaune jogorɗo fuɗɗade ñande sappo e joyi nduɗo hen lewru andama temedde jeegomo e capanɗe nayo e ɗiɗo taw ganduɗa e nden limore kene wona temedde nayo e capanɗe joyo e jeenayo ko sukaɓe yaroɓe e lebbi jeenaya ko heddi ko ene gasa taw ko mawɓe ɗum noon ko haɓade wonande oɗo hen ñaw laƴowo e kala saaha eɗen gande ko ñaw kewɗo warde no fewi ɗum noon ne teddinira tan yimɓeɓe nde mbawata toppitade hunde faɓioŋaji mumen sen garti ko fate banggue jokkodiral faggudu ƴellitare hakkude leyɗele ɗiɗi horejo leydi Sénégal Macky Sall bismima ñalawma hanki o cikko gardiɗo ko fate banggue cikko président gardiɗo gueɗe caggal leydi Suisse ɗum noon ɓe dañi joɗade hanki to galle laamugo e nder Dakar gam yurnitade jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko fate banggue faggudu kam yoga e gueɗe jeeyeteɗe hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en garte ko fate banggue jertino mo jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni Antoine Diome taw ko jertingol ngol wa yaltini wonande eɗen gandi jaydiyankoɓe
enen dokka yamirore kala hen jogiiɗo carte ko fate bange carte jayndiyankagal muɗum ene jogii ndimagu wawde yaade golloyade hayso tawi woni koye waktuji kuulal hirtole lo ngam teskede oɗo saaha mo gonden hewɓe ne banne carte taw carte ɗe koɗe carte fenade ɗe gona gonga kanko noon jagorɗo wo jertini ɓen ardiɓe téléji e radio ji kalne mbawata ittude ɗen carte ko ɓuuri yawde e yaccade so wona ɗum tan ko fulɓe mbiyata ko ma jorgol nawr keccol so tawi ɗum ittaka hay on jayndiyanke ponnoɗo golloyade so renaki kartal mum e hoore mum jogori ko tetede sen garti toon to sutsarɗe yeeji ndu leydi Sénégal eɗen gandi hanki sarɗiyankoɓe e gardiɗo sarɗiyankoɓe woni Moustapha Niass kamɓe kala hanki ɓe lulima lulde mabɓe ngam yurnitade haala gonka e haalede oɗo saaha mo gonden e nder Dakar kame leydi Sénégal kala hakkunde Ousmane Sonko kame Adji Sarr wonande tumɗo e tumaɗo jeeyi sababu hanki sarɗiyankoɓe ɓe kolliti ñande 15 nduɗo hen lewru woni altina paɗɗo henno maɓe mbat lulde mabɓe ngam toɗɗade kene fotta wonde 11 sarɗiyanke taw jeetato ɓe ko landaji kewendi heddiɓe ɗiɗo heddiɓe tato heddiɓe walla ɗiɗo jeeyete ɗiɗo jeeyete jafoɗon ɗiɗo jeeyete koye landaji lundu goto noon wonanani hay goto ko ɓeɗo hen jogori toɗɗede ñande 17 ngam yurnitade mbete wutte teddungala on tumaɗo woni Ousmane Sonko ma itte walla ala ko fati e bange haala hakkunde Ousmane Sonko kame Adji Sarr ngabbi ha fayi dow fayi toon to Touba ɗum noon ko caggal nde ceerno muma wonande Ousmane Sonko ceerno makko biyeteɗo Serigne Cheikh Abdou Mbacké caggal nde joɗodi e khalifa général mo Mouride ngam yidde hollidde wonande almudo mum ko toñaɗo lelani ñande alarba nde on dañino yaade toon to Dakar to kera wonande toon to Kergorgui walla mbiyen toon to Kergorgui yehin walla sitte Kergorgui jafoɗon yehino toon ngam yewtidde almudo mum caggal mum noon hoorejo leydi Sénégal wiide yoga e situji jayndeli Sénégal noddino khalifa général Mouride wonande hollirde ɗum ɗo henna ko hakkunde ɓiɓɓe leydi ala kala ko nawori hen dawrugol ni hoorejo leydi holliti kañum tinani hen ala kala juuɗe mum ni ko ɓatti ɗum ko moddi hen ɗum ko hakkunde ɓiɓɓe leydi so tawi neɗɗo tumama hunde ene foti nottoyade kan haala woni toon kono ko wona ɗum ko Serigne Cheikh Abdou Mbacké wonande ceerno mum Ousmane Sonko hanki yalti e jayde wiitede Jotna TV holliti oɗo saaha yidde mum ko gueɗe ɗe kala ne mbawata hewnede e gonga wiyani Sonko waɗi wiyani Sonko waɗani kono yidde mum o saaha kande rewata e dow gonga ko wona ɗum ko so en garti e tana musɗo baɗɗo hakkunde lambagu kame dañcaɗi taw koye nokku biyeteɗo ɓoggillaji eɗen gandi ko sukaɓe aynaɓe tawete e nder oɗon diwana tana musɗo baɗɗo toon ko sukaɓe aynaɓe taweteɓe toon caggal kaydeɓe kirno aɓe garta dañi sukaɓe ɗiɗo wadduɓe ɓuura wawde ngaylade ɗen gandi potoje mawɗe taw ko sima taweteɗe nder laddeɗe taw ko kuura hen tigui ɓe ngaylino eɗen gandi ɗum ko tana musɗo wonata ɗon saabu ɗum poto kuura wona hunde sirde saka noon ngaylade nde ɓe ngayli haaɓe goɗɗoy ko ɗon kamɓe ɗiɗo kala ɓe teɓɓiti nde ɓe jani ɓe keddodaki e wonki mabɓe tataɓo garannoɗo caggal nde tawi aɓe lappi ɗon tigui dogui fayi wuuro noddi araɓe ne ɓen gari gam tawi ɓe certi e wonkiji mabɓe ha laaɓi ɗen jertina tan no mbinoɗen e buuɗal yurmede nde yimɓeɓe mbawata rentinde sukaɓe men e kala saaha nde tawno konngol mawɗo jenggat kono walata ladde kono noon hayso tawi jenga ɓuuri wasde haalede yo haale tan so haalama ɗo joomum waɗata ɗo ene gasa wasa wadde ngam miccade konngol mawɗo mum ko haali so en garti e oɗo henna Modou gonnoɗo toon to Italie gartunoɗo e foftere mum e nder leydi Sénégal oɗo saaha ma fofto no moƴƴi wasa ruttade Italie oɗo saaha mo gonden ɗum noon ko caggal nde o jogui miijo jidde wattude wadde trafic ko fate banggue drogue ɗon ɗo wonno e auto makko mo fayi hôtel résidence mo wondi e goɗɗo jogoroɗo addandemo drogue kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon ɓe mbiya teeɓa duuɓi ɗiɗi e kaso o jogori lelade ndeke firti komo wayru janguede jangol to Italie Walf Quotidien ɓe kolliti wonande guila tan kuulal hirtore lo waɗa woni couvre-feu holliti wonande dadiɓe taw ganduɗa koɓe commissariat de Guédiawaye ɓe kolliti ɓe nangui kene foto wonde ujunnaje joyo neɗɗo
ujunnaaje njoyɓe kala noon wona nangaɓe ndumba ala ko nangaɓe ni tan taw wondi ko ɗoftaki woni hen kuule kene wona 353 nangira ko cuumaki woni cuumani kini mumen kene fota wonde ujunere kene fota wonde ujunere e capanɗe nayi e tato nangira ko yaɓude kuulal hirtole lo capanɗe joyi e jeetato ko wasde uddude bitikaji men e waktu jamiraɗo ko heddi ko noon ɗum noon firtiɓe nangi kene fota wonde yoɓɓe amande gila tan kuulal hirtole law waɗa ha yettiɗo on comme sira ko haali ko milliard uji 7 woni koɓe dañi oɗo saaha nande caisse état o sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli holliti ñalawma hanki o kene fota wonde 23 jiita ene jogui oɗo henna mborosa 24 keeɓi cellal mumen gila mboroso naati leydi Mauritanie ha yettiɗo henna wasi fittanum kene wona 427 neɗɗo taw ko coronavirus jeeyi sababu yaltude ɓe aduna jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli hanki yaltini kuule muɗum wonande kala mone naata leydi Mauritanie foti natirta koto banggue laaɗe diwoje bowal laaɗe diwoje walla natirta koto keeri leydi ko wawi wonde kala obligatoire a suumoto kinema tene kadi a woɗɗodirat e goɗɗo takkiɗo sarama tene kadi a soɗoto e kala saaha ko wona ɗum ko kadi so tawi aɗa ara aɗa naata leydi ndi ya taw aɗa jogui teste mo ganduɗa ene hollira a waɗi teste o ko adi balɗe 3 ka aɗa ara e nder leydi ndi so tawi kadi woni a ari a waɗani oɗon test laana ndi wawa ka garduɗa ka ko kan tigui nawtanma a daftata ko ni ɗon e nder bowal laaɗe diwoje ngal Mauritanie so tawi noon ka ɓiɗɗo Mauritanie najo a ari a addani teste mo mbaɗɗa caggal leydi maɗa ko laana ndi wawa addu kama ka ko kan tigui jogoto programme ma kala ko fati banggue teste e goɗɗum e safara ma kala firti ko haylana ndi wawa goto ƴettata neɗɗo mo ala teste so tawi noon a ari a ala teste ma waɗi teste rapide ɗon e ɗon kono yoɓata ko ɓen adduɓe maɓe ko wona ɗum ko iwoɓe e leyɗele ɓurɗe hewde coronavirus so tawi a ari hay saɗa jogui kayitma teste ko ma testeɗa teste goɗɗo bireɗo PCR ko wona ɗum ko joñeɗa dumunna seeɗa gam ƴeewede so tawi a jogaki oɗon ñawa ha joni koye Mauritanie keddorɗena eɗen gandi ñalawma heccenke o hewɓe jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie moɓodirino gam hollirde metti mumen ko fati e oɗo saaha ko jagorɗo kalfinaɗo jangde holliti wonande jangde lesere nde ene yatiri caggal no fewi yiddemo ko ɓen jangguinoɓe nde mbawata waɗede contrôle sifa gonka mumen mbiyataɓe jogui niveau wawde jangguinde walla ala eɗen gandi ɗum noon ko hunde mawde no fewi so tawi ɗum suɓama tan eɗen gandi kadi ɓen jangguinoɓe ɓuuren hewde ko yimɓe yiɗɓe jangguinde beele kadi mbasa tigui joɗade ɗum noon so tawi waɗama eɗen gandi madan gueɗe kewɗe comiɗe nder ko ɗum jeeyi sababu ɓen paami yidde ustede hewɓe tan jeeyi sababu ɓe caali ha woni yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko jagorɗo kalfinaɗo jangde nde nde ittete ko ɓuuri yawde e yaccade sen garte ɗanle ɗe ndewani lawola ɓen polisaɓe taweteɓe toon to nuwadiɓe ɓe kolliti ɓe nangi kene fota wonde ñalawma hanki o 53 fedde 53 taw ganda ko neɗɗo ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ɓe ndewani lawol e nder groupe aji ɗiɗi hen groupe goto ɓe nangi kene wona 35 ɓen ɗo gonno e jolirde mumen ene jiiɗi faade majje kaaɗe Espagne heddiɓe noon jiita koye nder galle goto e nder Nouakchott tawa noon ɓe jiiya ko ton to Mali ha ton to Côte d'Ivoire oɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓoyata ɓe nawte ton to leyɗele mabɓe sifande ballal holno ɓiɓɓe leydi ndi ballirta ɓe jooɗo jeeyi sababu nden sifande waɗi hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie ene wondi e Nations Unies fedde gotago windere ballal million e feccere koppareje dollar hakkude guidi maka e asaba beele kene wona ujunnaje ɗiɗo suka wawa hebde golle mumen beele wasa fiyade ɗeɗo henna maaje bonde to police fawi jungo muɗum e gardiɗo fedde bidana ɓurde andirede asano ɓurde andirede asano pon ɓurde andirede asano pon ija bona
onon fawama jungo mudum caggal nde windi e kontal mako woni compte mako caggal nde windi hena wonande militaire ne hebo ngam follude laamu jeyi sababu ɗin konguɗi rewi ndede ɗum firti noon kala sa hello ngo ganduɗa ngo ko kontal ma woni ɗo kala kala winda hen andu koko watte partagé tene ma yetto won nokku ene wawi jibinandema gueɗe goɗɗe ɗe an hoore maɗa ɗa miijonoki ne wawi jibinandema so tawi en garti ko fate banggue weeyoji internet caggal noksoɗa ko lamorgo leydi Mauritanie ko Nouadhibou wuro faggudu leydi Mauritanie kiifa eɗen gandi so tawi noon koto banggue kiifa caggal wuro Tataɓo hemgo connexion 4G timmugo taw ene tawe nder Asaba woni capital Asaba rewi hen ko wuro wongo Nema woni Basse Oriental heeɓi ɗeɗo hen balɗe 4G timmuɗo taw ko Move Mauritania teskede oɗo saaha mo gonɗen wonande Move Mauritania oɗo saaha nan tan rewi ndi ngam riwde kala ke ene wiye connexion mo moƴƴani ngam wadde installé connexion moƴƴo e nder guure mawɗe e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗa joni ma en garte coftal ɓalli kono musidɗo men Oumar Dembel Diallo e jayde mon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe jayde coftal ɓalli kala kikiɗi caggal takkusana ma on ketto sawtol musidɗo men Oumar Dembel Diallo kam e Amadou Ba e yaadi men kala gilaji sokkam e woɗɓe kala ma on ketto hen eɗen gandi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue coftal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Abdoul Qadir Wuld Ahmed o holliti wonande Mauritanie heeɓi temedere e dow temedere ngam yuɓɓinde ngel ɗo hen kawguel ngel duuɓi nogas ko fate banggue yaroɓe duuɓi nogas ko fate banggue futkoyngel Afrique aɓe jogui statut ji tati woni boowe tati ngarɗuɗe woni boowal gongal to Nouakchott olympique e boowal gongal inirangala wuldu beyden wondi kadi e boowal ton to Nouadhibou gardiɗo société biteɗo Teslita taw ko gasowo kanŋe o holliti biteɗo David Hendren o holliti wonande hitande mayne nde kala e sattude kono noon ɓe tini kene foto wonde 4% nayi ɓe ƴellitima e nder golle mabɓe woni tan 12 piccal jeegom ton kanŋe woni ko daña sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali duuɓi jeenayya ararayi woni drapeau mo gendi leydi Mali weɗaki e weeyoji kiidal ɗum noon ko ngol woni goo kiidal yuɓɓinde jonde sifande Alger guila hitande ujunnaje ɗe sappo e joyi sifande jaam beele jaam no artirta hakkude kiidal kame laamu Bamako ha ton to Joliba kame nder leydi Mali kala nden sifande noon eɗen gandi waɗino kono ngol woni goo ñalawma heccanke o kiidal jaɓɓade ndeɗon jonde kala subaka ardiɓe laamu Bamako e jagorɗo mum kalfinaɗo Beldala woni Ismaila Wage aɓe jaha toon ngam tawtorede kono kadi pelle international windere yoga hen cuɓama yo tawtore ñalawma hanki o jonde ɗimmire hollitama wonande drapeau mo gendi leydi Mali weɗima e nder gouvernorat mo kiidala kono kadi photo ba ndaw horejo leydi ndi ɗakkama toon oɗon saha noon rewɓe hewɓe kollitama ene jogui drapeau Mali hollitama ene tindino ko jaam e wiide Ismaila Wage jagorɗo kalfinaɗo Beldala oɗon saaha ɓe goni koye miijo jaam e kisal no artiri e nder leydi Mali wasa feccade ha hande jokka e wonde wuro woto Bamako haut conseil islamique du Bamako Mali holliti erima gouvernement mo leydi Mali nde riwata ko ɓuuri yawde yaccade yaltina oɗo hen imam biteɗo Nanfo Ismaila Diaby eɗen gandi ko imam jeyaɗo toon to leydi Guinée Conakry juulowo e ɗemgal mum ɗemgal manninka koye maggal o heewi juulde ɗum noon warino toon to Mali kono kadi ha hande ko toon o ñiɓi takke makko o yaltani somo juula o juulirta koye ɗemgal makko manninke o jokkitira arab ko wona ɗum konon ɓen tambiɓe diine l'islam mo leydi Mali kolliti laamu ngu nde riwatama o yalta leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade kono almuɓe makko kolliti addimo toon ko on gardiɗo haut conseil islamique du Mali woni Sarif Ousmane Madani Haydara on noon holliti ɗum wodani kono hollitama natal mabɓe ɓe jooɗodi woni wiiɓe o juuli hayto juma oɗon ko wonde kala ene wonata yiddeɓe ko yo yaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade ko faati e cellal ɓalli toon to kayi gref gasi hande gref ɓe tugguno ko guila 6 nduɗo lewru ko hande 12 gasat ɗum noon jeeyi sababu ko wiideɓe primaji mabɓe keɓani kono syndicat safroɓe taweteɓe to kayi ɓe kolliti so tawi ha hande laamu ngu rokkani ɓe primaji mabɓe kala yontere koɓe
natnoɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi to an sogo 15 kilométre wuro wiyetego hirba noon ne tawi nder commune mo Boura attaque jango musgo waɗi toon e nder pharmacie kam ene wondi e suudu safara tawiteɗo toon kala ken wiye leɗɗe caforteɗe ɗe laamu aduna worɓe jeegomo arɓe motoji mumen en jogui fetelaji nawi ha laaɓi ha wi ceer ala ko heddi toon kala lekki cafroki haydara heddaki kono loskoji gujjitama hol wonɓe caggal ɗeɗo henna gueɗe sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry camion kam tigi nanga camion ene jolni kene fotto wonde 145 baluji ɗi kala noon tawa nder toon e suuɗa toon ko drog mawɗo tene camion ala immatriculé wo iwi koye nokku biyeteɗo a dogfou noon ne tawi kerol hakkude leydi Guinée kam e Guinée Bissau faano ko ton to Conakry taw ganduɗa ko on chauffeur dognannoɗo oɗon camion biyeteɗo Alassane Doumbouya oɗon saaha ne tawi e juuɗe dadiɓe kono haɗo o jaɓani haalde taw holɓen nelɓemo to leydi Guinée keddoɗa ha joni jaydiyankoɓe e ballal Nations Unies ɓen tigui mbaɗi ɓe financé gam jonde heblo kame yurnitade holno ɓe mbaɗata ha jaydiyankagal ɓuura gardude e nder leydi Guinée gam salade habrude gueɗe ɗe gonɗani jeeyi sababu oɗo saaha yiddeɓe ko ɓen jaydiyankoɓe privé et public kala ne mbaɗete heblo balɗe jonɗe no feewi oɗo saaha andude won e kabruji potani saktede Alpha Condé ñande alarba walla mbiyen talata jewtuɗo o fin subaka tan wo yaɓani yoga e bureau ji ɓen jagorɗe taweteɗe e nder leydi Conakry e nder leydi Guinée Conakry gam ƴewde hol aroɓe golle holɓe garata o tawi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli hewɓe garani kono ne kadi yoga e jagorde golloto mum garani o on saaha noon o holliti mette makko o holliti oɗo saaha mo gonɗen ko amre sattude walla mbiyen ko amande sattude fawete dow mabɓe hewɓe nani mbiya ko amre fawno forti koyɗe ɗe gandi amre so nanni hoore mum hay goto wawi yaltinde kono so fawama ko teddi ha teddi tan yaltinat hoore nde ɓoggol haɓɓe hen fooɗe hirse hade nattinde hoore nde ɗum woni ko Alpha Condé hulani ɓen gollotoɓe yoga e jagorɗe sen giwi to Côte d'Ivoire sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire nden ka e kisal police oɗo saaha wi ko wanno wattu eɗen gandi sumgoji jawtuɗi ɗi ko wate banggue sumgoji présidentiel jawtuɗe hitande mayde ɗo hene nde woni 2020 o kene fotto wonde 97 neɗɗo mbasi pittali mumen e nder ɗiɗon sumgoji ɓe kolliti ɓayde ko jeegoma lewru mars fanduɗo hen ndu ɓe mbaɗata sumgoji mabɓe ko fati banggue sarɗiyankoɓe hol rento e heblo wattego ɓen dadiɓe ha mbawa rentade wargoji baɗi ni woto battude e nder leydi ndi to Burkina Faso gardiɗo wuuro wiyetego Kaygu Yena Naba Tanga kam en wondi e miñum gorko kanko noon wiyete ko kiwagu sawdogo kanko e miñi ko worɓe joguitiɓe armeji naati galle jaltiniɓe mbariɓe e dow jeese yimɓe kala andaka holko jeeyi sababu hade dadiɓe artaɓe jeehi oɗo saaha ko kulhuli mawɗi goni toon to Nigéria kene wona nogas e nayo suka debbo sowiɓe ko ɓen tigui jiita e nder usine bebbeji eɗen gandi usine bebbeji ne heewi e nder leydi Nigéria ɗo sukaɓe rewɓe mbatte tan so goni dedi moftere so jibini sukaɓe nehe so mawni wooda jeeye mbatte goɗɗum ɗum ne wayno leydi e nder nokku o taw koye état de Gorossi Riviera ko toon yitama toon kene forwonde 11 suga oɗo saaha ɓen sukaɓe rewɓe mbawi nawtede e nokkuji mumen police holliti ɗiɗo duuɓi kala usti ko fati e banggue usine bebbeji e nder leydi Nigéria to Ghana pelle dariɗe tinde koye men parnoriɗe en ɗam caliɓe wadde hunde nde aada yarani kolliti metti mumen no feewi bindi ɓatakuji faade e gouvernement mo leydi Ghana oɗo saaha bureau nde udde bureau wiyetego ZPT nde uddete taw gon bureau noon ene tawe to Accra lamorgo leydi Ghana ne tawe nokku biyeteɗo Tessan taw ko tessano taw ganduɗa ko nokkuji teskiraɗi ene ballita pelle lesbianisme woni tan ɓen rewɓe debbo e debbo gonɗo walla tan debbo e debbo desodirowo walla gorko e gorko desodirowo on bureau ko ɗum joɗani ɗon ɗen pelle tinɗe koye men fasniɓe ko goni ko kollitti jiiɗa ɗum yiide ɗum e nder leydi ndi to Tanzanie ko ñaw kawniɗo ari toon joomum tutata ko ƴiƴam so tawi tan tuuti gayni maaya kene wona 15 neɗɗo mbasi pittali mumen 50 oɗo saaha ne tawi e cuuɗi safara gam hebde cellal mumen ɗum waɗi koto kerol hakkude mabɓe e Congo Kinshasa ene huula ya taw wona Ebola kono andaka taw holko ɗum woni to leydi Tchad won gorko
keptinaɗo e nder leydi RCA Centrafrique holliti e nder kontal muɗum woni konte mum holliti hen wonande François Bozizé gonnoɗo horejo leydi gonnoɗo horejo leydi Centrafrique jaggama toon to Tchad jagorɗo kalfinaɗo communication mo leydi Tchad woni Sharif Mohamed Zeyni holliti ɗin konguɗi godani to Tchad joni keddorɗen jonde ko fate banggue G5 Sahel jogorde wadde ñande 15 hen lewru altina paɗoɗo hen o tawtortaki ɗum horejo leydi France e wiide yoga e jaydede leydi France to Maroc horejo jago leydi woni Sada Edina El Othman o holliti wodani ko polisari en jeeyaɓe toon to Sahara occidental mbi wonde ɓe jooɓima pittali koni koɓe tatoɓe leydi Maroc e nokku biyeteɗo aka ɗum wodani akane tawe e nder nokku biyeteɗo Warkizi ɗum noon jagorɗo holliti mbete ɓe naati koye Algérie ɓe jelti Algérie ɓe naati Maroc ɓe mbawi yoɓade pittali ɓeɗon ɗum wodani ɗum noon oɗo saaha ɓe kolliti Algérie ne mero oɗo saaha yidde addude fitinaji e wiide konguɗi oɗon jagorɗo oni info o yema ko catal tammingal ko fate banggue nden ka kisala ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɓe ndewani lawol ɓe erima wonande union européenne kam yoga e leyɗele nde mbasata wadde refule wonande ɓen ɗanniɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ha jetti nokkuji men saabu hewɓe hen ene tawen ko bebbeji woni kadi ko sukaɓe tokos ɓe goni hen ɓe ñaguima nden ka e kisala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji galande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah hiraneno